no poɗɗa ni ɗemgal ma ngal fof an dege ni mbaɗa hulde reedu tappet mawɗo ne ke ɗemgal tan jogimi ɗum hay min ɗum andi derani haalde nde ma hallami hul hanki ni ɗom gardiɗe comme coyne ɗo goroni no faye am ni hanki wallahi sakam yi dow lesen mbiɗen signé comme jooɗiɗo dow ɓocconde mbiɗa hulno hay ɓe woto ɓe gaddu ɗon goɗɗum mi kam cikkannom tan gurdamam ɗam hanki ɗon haaɗata mbiɗa huli hanki de a wawin tawet wona an anan tan issa tawanomo en plus mimi haalani ɗum an Jibril ha joni en yiɗi neɗɗo o sa yi hanki ɗe guiti yurmbe ne ƴewremo ganda ha joni yiddinan ɗon eyi accu hakkille ma bijirta o oɗo ko noon neɗɗo mo gondunɗa mo gowdirɗa so arema ko on réaction tan Jibril jogi wonko wonno hakkude mabɓe wonani natti wonde ɗon kay c'est normal joɗo oɗo réaction mi Jibril hande ala mbo yiyata so wona an ɗum jinmi yawata hakkille ma o aɗa sikki min ɗe jimi ko tan kalme hanki ɗe guite ɗe jimi omo ƴeewom jiɗɗoma e jurmaɗum tan ƴewatma ɗen ɗon guite ɗum min mi ala hen sikki komi jananaɗo mais ok en tout cas joni te Jalika kako hen anda hanki no ƴewirta ndi yimɓe ɗi o kam mbiɗa sikki o pare men enen fof ko karɗo men ha laaɓi o yiɗitani haydara e galle o ƴetti bagage mum o yalti ɓesan o kam mi dañi sagam galle o ma en dañ jam ma en dañ afiya comme Jalika arani bagage mum hante haydara heddarani ɗum ɗo yo yaha yimɓe gona e jam ay sago dañƴa o woni sago nena woni sago men enen fof Jale aɗa jooɗi tan wonde metti min de jinnoon ko ɓeyɗa tinnade mi andinma noon min babma en tant que miɗa wuuri combat ma mi darote enen fof noon wona ɗum ɗo torinɗen Allah sabu ñande ibteteɗa ɗo haɗa nawe e galle Jibril en cikkanno mami maayi tawa aɗa tuura taw mi naywi kono ɗum ɗo Allah ñaawi ɗum noon juul jaɓat ñaawore Allah meɗa andi jiɗi koko muusi surtout kadi wona e dewgal ma yimɓe janfuno bonna dewgal ma taw ana joɓtorano ɗum kono noon ganda kala ko Allah waɗi ko ɗum ɓuri jaɓa kadi ɓurɗon moƴƴi seerama taw waɗani haydara ko Allah waɗi programme mum wiyat ɗum ɗo ko ɗo haɗata a anda beele sa continue e dewgal he beela mayat walla Jibril mayat wadde min jinni Jala jurmiɗani ayi no gonirɗa ni galle ina muusima ina mettima kadi sundo koko soodate mi sooda Jibril kono dewgal soodatake wona sundu kadi wonani ko ɗum ceeral mi daro mi haala hen ha kota suudu ma kono won ko mbatta hande yimɓe mbima a ala hoore tawde gorko ƴeewima haɓoyi itti goɗɗo fawi dow ma woppima yeehi te an aɗa andi Allah ina andi enen eɗen gandi a liggaki ɗum toon kanko kay yo hendu wuttu jaja jaya ko jinnoɗen ko en keeɓi ɗum hanti kay hanti ala ko kalɗen goɗɗum mbar bo ma yimɓe dañ poftu haala jamma haala ñalawma so wona Jibril ko Jalika so wona Jalika ko nenam hombo wawi wurde ɗam gurdam anti noon wotto hakkille e hoore ma kala ko coodanoɗa ɓeyda kala ko mbaɗanoɗa ɓeyda ganda hanti ko an woni jeewal galle ma ko an woni e galle ma ko an fewnata galle ma hanti ko an andi ko welata ɗo mbaɗa saɗa yiiɗi min belto ko mettinanno ɓerɗe amen ko yeehi hanti noon
min jiɗi ko wonde jam mbiyata kay saɗon yiɗi ɓurde weltade par ce que elta essence mbiɗa sikki on beltima par ce que ɗum jinnoɗen enen fof o yaha mais kono ha joni mbiɗa huuli par ce que o mo jiimi est ce que cikkuɗama oppir noon ko heewi ko ɗo rewi e galle e yimɓe dañni ɗum ko ɗo aɗa sikki tan ma o yaha noon tan oppira noon on nden dorami ɗo arde mi naninoɗon mbi koɓe suusɓe sernaɓe min haqqille mo dalani de wallay manda ko mbaɗa ɗon no beeli gaddugel nder hôtel ni mbiya hakkille mo deeƴani ko nawi hakkille ma o timmanima hay wufƴande haala ko goɗɗum temi haalan ma hannde sukaɓe woɗɓe wona sernaɓe jaggiɓe de saɗa wawi noon ƴeewa kala ko mbaɗannoɗa e ko pewdanoɗa ɓeyda ko kamɓe poti noon neɗɗo noon kono fotiri waɗirde wadde jinmi kontina e juulde daraɗa kadi liggaɗa mi walluma liggaɗa mi jarini kam nawde kayit gallam oɗo banque mi ƴettanma haalis aɗa yiya Dubai en aɗa sooda marchandise ma aɗa yeeya haade Allah addi gorko baba machallah mi weltima no feewi tout le temps hani kam holla hani ɗo pour min si baba mo gurani ko ɗe balɗe welani min mi andamba wona Jibril Allah waɗi jiɗmi Jibril mi wawa hen diga kam noon o yi ha andi ɗum ina fijiri ɓernde nde binoɗo kam min mami jooɗo hande miɗa jooɗo ɗo mi dañi ko muusi kam da Jibril mi gumata ɗum an yini min mbano machallah waɗi kam respecte min ne mbanmi noon hande o yeehi a waɗi kam ɗum yawata itto noon miɗo gumi ɗo ha ɗe balɗe marum ɓusso mais on muñanat kam tan mi welani de baba ko gurami ko gonga wadde ganda mette ɗe tagi temedere metteɗa min metta laabi temeɗe ɗiɗi par ce que jibini ɓiyam debbo goto Jibril kadi ɓiɗɗo mbannomi ɗum soyinnoke ɗo Jibril de tawi gonga kalnonma meeɗam ɗum haalama min soyinnoke ɗo Jibril wadde Jibril wona an hoyni ko min hoyni ko ɗum mbaɗanmi inchallah essence o lawlam waɗi livre e mbaɗa hulma on banque essence Allah poɓɓanɗomi poɓɓanmi am joni o yalti galle o weeli joni an heddi hen mariage ma o ara comme ça jaaha lawol ma hokka kam jaam galle o weela ay mi haalatma noon hanti noon digiral ngal ko digiral ma te so Allah fuɓɓanima poɗɗa ko leewade leewo de te essence Allah poɓɓanɗomi essence min ɓuuri welde kala beltotoɗo par ce que ko ɓoymi ko yidde heɗum Allah waɗani kam hande ko ɓurnomi yidde e adunam min e Jibril tan hay goto watta amin dérangé anda hen ɓerdam nde woye ɓuuɓ essence o ɗo te an joni gonɗa koye riwde mi diwgol secret ni ko mbatta ɗum ko wona ay kawuji ɗi gasata aɗa mi haalan mera fof ka keso ay ñande ndiwɗa kam noon ha jaaɗi a fonta dañde mo badduɗa ni de gami koye haalandema de mi hulani ɗum de façon joom gallam nan ɗo kam tan o yoni kam jewteji moƴƴi min hulani ɗum a fuɗɗima hollude mi baadole yagal ma noon kono ala probléme ko noon kono min tagi ɗum mettani hattun wawno yaha wiye waddi tuna gorko goɗɗo hattun wawno yaha haala bonko ummoro toon arta ɗo e amen kono ɓayri kamɓe jooɗi ɓe mbaɗi golle maɓɓe ha Jibril rewi feere yummum ha dewgal mum boni an a waɗani wi'ani alhamdulillahi rabbil alamin te meɗa andi aɗa heewi ɓiɓɓe baabiɓe aɗa heewi denɗiɓe aɗa heewi yiɓɓema a faami joni daña gorko ɓurɗo Jibril moƴƴi han jejjita Jibril baba gorko kay moƴƴi mi hen noon ka cukalel mum ayi hande so siki denɗimaɓe gaari ɗo han a yejjitat haala Jibril a yahata ɓoye mbarta miijade
min pourquoi min waɗatno hoorano jibril allah ko jogii ko gasata ɗum noon artir hakkille ma pija njala ɓornoɗa cumcuma moƴƴi par ce que so waɗano ɗum hannde so yalti kawɗa jibril jalma wi ay kañum moni waɗa misére min mini wonde debbam miɗo wuuri gurdam men belɗam yummo kadi ayi galle baba makko welani boni fuuƴi ɗum noon ko an salanto en ɗum ñaamto ñaama piija jala so ari ɗo bamma nani aɗa wano taw bamma wurani noon kono allah waɗi ɗum fof mami ɗumtinno no feewi baaba mi weltima mi ñaago jomiraɗo yo allah waɗanno barke allah hokkuma gorko ɓurnoɗo ɓernde ma eɗen noon hakkille ma kam mais an kam ko kalano mam goɗɗo tumuɗa hen affaire gollugol Apa liggéey ay parce que min wonko haawi hen seeɗa quoi ko way hon mais fof noon ko pende nenam neydi mo neydi pende manki fewde sa jibni ɓinguel ma dewel guilem famde fuɗɗum ekkinde waañ ekkina ɗum liggey galle hande namtoɗa kam ko so leeli tan pende woni ɗum sono wawin defde walla wawin toppitade galle pour mbaɗa ɗum wonta caɗele quoi mais waɗ imagine joni jiɗa liggade après mi wonɗo mbeɗa yiilo bon jomum wawa arde taw wawa hay liggey galle walla taw wawa defde ni aɗan ɗum aussi min dal si sagan a jooɗ toon basa wiɗa tampin hoorema min mbeɗa liggo mbeɗa addanma sinno sagam gacca liggey o cubaɗam déjà min mi yahata mbeɗa yillo bindan mo ganduɗa o wawa so mbeɗa yillo bawɗo jillotomi mo ganduɗa ma waw wadde géré ɗum ɗon foof en plus liggey mbeɗa wona enen ɗiɗo dawdata enen jippotto ɗum mbeɗa sikki haydara ala hen te ɗum ɗon an tan wawimi hen jaggiran haɗan min waɗi ko mbaɗanmi ko mi janggi e foof mi yahino hay ha puɗɗimi liggade mais hande sa yinatmi ma par ce que mi jiɗɗom te mi yiɗa daɗa kam ɗum waɗi jami natde ma kono hande somo ñaguima ɗum ɗon har kam ɗum foti o c'est vrai que e galle o haydara mankani kam aɗani mi toppito comme no gorko foti toppitirade joom suuru mum haydara mankirani kam machallah ismin an tan mbawmi ñagade ɗum ɗon ko ɗum ko ganduɗa koko jiɗmi wadde déjà so yayam haalino babam haali an kalɗa an keɗotomi par ce que an woni kilifam an woni fofam kono kala ko jiɗmi ala ɗo goɗɗum ɗo mbawmi yaha ɗo wona e ma par ce que mbiɗa sikki an tan wawimi faamu pour mbawa kam jaggirande e ɗum ɗon kanta banggue pendo ɗum pendo wonani hen haydara mbindan bonnata haydara e galle so wona fewnode Cái đắp lấy
Tata Ablaye Amadou kalɗa ko gonga e ma Não kalɗa ko wona gonga ni nan mbiɗa ka kewɗo lesma gotta min ko mbimi ko kongolam ngol mi ñamtata ɗum mi haari rendude ma dow leeso ma mi haari ɗum te kadi mi yiɗa haala kew ko sukaɓa men cino mi lelaki dow leeso taw Allah hertata sukaɓe min mi hertata sukaɓe mi haalni cikara ɗum ɗo ko wonde kilifa ɗum ɗo jeyaka e kilifa kam kilifa so wonko muusi ɗum wona ni réglirta ay jeli kam woni ɗo e ha umi ɓoyde meeɗa jabde naate liggey banque goɗɗo liggey galle tan liggotono ha fini yi lawol mum penne nen min gownan ɗum haydara liggey galle bo min gownan ɗum sak liggey bureau walla goɗɗum minen min gandi ɗo e worɓe kañumen liggoyi toon gaddat rewɓe ñaama ɗum min nehra ɗum min gandi miɗen noon ka jogui joom tan ka jippi liggey mais sin sagam tan goppora noon joɗɗa e gallo min mbiɗa liggo mbeɗa addanma ɗum tan ñaguima ko ɗum jagguɗa tan ɗum cikkuɗa aussi te ɓe innuɗa ɗo goto fof ene mbaɗa eko mbawɗa min déjà so yi komi goppuɗo fof garmi mbuɗɗum e ma par ce que mi yiɗa daɗa kam ɗum waɗi nahmi ma jibde min ko ɗum ɗon jinmi jaggiranam hen pour somi arti mi defa hirande en ɗum ala probléme goto an oto manta uppanam haala ɗum ɗo taade ko an aawi kala ko sokka a wesoto kala ko cokkuɗa a wesoto ɗum ɗo ko an aawi nani an aawi ɗum eyyi joni oɗo haalanma kam gueɗe kala ko neɗɗo felliti ina waɗa yo won gonga e muɗum an ko meeɗa yiidemi ko meeɗa yiidemi a meeɗi nande min mbeɗa haala caatal min fof kono fiya umata ɗum ene muusimi ha yeeso Allah ko muusimi ko noon tawde mi wawa ɗum ñawdirde doolam mi wawa ɗum ñawdirde ɗemgalam mami ñawdir ɗum kam nangude hooram wallahi an eko muñanmami e oɗo galle foof duuɓi hande no foti eɗen ndesodiri e muñal muñmi ɗo komi muñƴo ɗo ha ɗo muñal haaɗi mi ƴakki ɗo kaani mi mucci ɗo lamɗam hunde fof mi muñƴi ɗum e oɗo galle ha ko tawimi ɗo ko tawimi ɗo eyyi jani ko ngel ɗo cukalel toksel fottere heccere suwa hay jibinede kañum natata e hoore ma he nawa haqqille ma o ha geddinma galle ma geddinma leeso ma geddinma joom suudu ma Jalika ko jibinaɗo gadduɗomo ɗo ono jibinirani ko noon Jalika jibinira jibina e teddugal rokkira teddugal natir teddugal wonirɓe teddugal tawde kay woni on teddani min kam mami teddu oto teddeni jamanu mbatta dem sukuni jaggu hen andi sabu Allah an tan wawi kam hen jaggirane sans ɗum jiɗi liggade ɗum mina haali fof hanke sa dañi kam ala ko mbaddata e goɗɗum a dañi kam mbiɗa ndesarma min tan yonimi liggey wallam kom jiɗɗo liggade wallahi te affaire on tiiɗe am jaggu hen ɗum bonnantama haydara somi ñagakima holon ñagoton mi wawa yaltude ñaago goɗɗo mona an tan mbawmi ñagade kono an tan wawi hokkudemi a dogdiri réponse ma haɓɓe
ayida yomi liggo te pourtant kon tërmaam ko xeewaan no weeɓi ɗum ɓolum calanɗa kam ɗum d'accord joni son finima winnira paalo après ƴeewen quoi wona noon mbinoɗa kam ɗo ngol ɗo lawol a waɗani ɗum c'est sûr que ama waɗa ɗum janggo inchallah awi noon de merci tu vas donc t'es le meilleur weltima nan a weltima jaliga wona metta jaliga tan ko metta ɗe pawdiri mi haalnima mi haltinima te koto haalnam jamma sukaɓe ɓe no noto e am ɗo e dow mere ene ganda wonko woni hakkude meɗen andude kam maɓe gandu eyi mi haalnima tan wallahi won hen moƴƴi jali ko ngel ɗo cukalel toxi kañum fuu sara galle ma aɗa woni gorko mawɗo kellifa ma laaɓ cukalel toksel ngel de ko cukalel addi ɗum eyi yo won gonga e ma ko cukalel addi ɗum moƴƴi ngel cukalel de ngel mbiɗa ko cukalel keccel wona cukalel keccel sabu ko cukalel dereno ngel foftinma wondaka ko joguiɗa wondaka ka ala kañum woni tan ko haaju muɗum no moƴƴi ha maayi won hen ha noon mbeɗa haalanma kadi sukaɓam ɓe kala nde kalanɗa ɗum minema so neɗɗo yiiɗa wadde kene haale yo wat ko haal ko deƴƴoto eyi kadi haala ka jamma yoni moƴƴi yo moƴƴal joggan nen ha subaka yo jogganam min an on wonɗa hoore ma ani hen tan Nobody mommy. Me made a me jadi my jam for me. Jakiram no nyakiri mami. Hey jamfa mani. Hey jamfa mojani. Hey jamfa mani. Jamfa mojani. salminimi juurimam ba ko moƴƴere Allah woni e maɗa salminima no feewi ma jaafoɗa noon ɓeɗe foti ruttade hande Italie waɗi noon kam ko yimɓe ɓe liggottomi toon ɓe aɓe noddimi ɗo lawol keñiragol urgent goto moɓe noddimi il faut mi an mi yiɗi noon kalna nene o e wonde baba ma ɓe mbawa andirde noon quoi mi yiɗino noon mbaynodiren kono mbiɗa andi ɗum heƴata
wattu hakkille ma noon no feewi ganda kam hakkillam nena e maɗa kadi mi ɓooyata inchallah mi ara joni inchallahu rabbi a fami kalna kam nene ma en mbasa yejjidde haalande ɓe anani ok a jarama kam ma wata wawande gillam wadde aɗa selli machallah an ko kalɗa ko kam no wayni joɗata ɓoytan mbiya ka jafo te en mbaynodirani joni mbiɗen mi ara galle ɗo en mbaynodiren haade ma yaade watini joɗata ɓoytan mbiɗen mbiya komi joguiɗo lawol ndemi fama ɗum ɗo Assalamualaikum. Bab, mbeɗa yafnoma tan kew koye gallo fof wonko waɗa e gallo ko heewi mbeɗen ma woden ko welma ma woden ko welanima kono jaggu tan neɗɗo timmani mbeɗa ñagoma yaafuyi min bangam mi yaafima min bangam ala probléme jarama won gueɗel gotel aussi jiɗnomi jewden seeɗa ko fayte hakkundam e Leyla wonko Leyla woni ñagade ɗeɗo balɗe foof wi dal ko jiɗi fuɗɗotade liggey dal jonde nde en muusema wiɗi wattude dawɗum liggoyo bel mo dañ ko wallirimi e galle he mbimi noon ɗum ɗon hat kam haalde en haydara il faut mi haalanma ɗum haala ɗum nenam ke mbi fof mbaɗen noon liggey galle walla wona liggey ɗo e gallode manam o dawat ɗum liggoyo o dawat liggoyo a yewtide nenama hen nenam min kalde hen wi kam ala caɗele tan ko horom ɗum ɓurni par ce que jonde nde annamno fof kono aɗa andi kam Aminata jangginaka liggi ɗum ko gonga joni noon hol defo ko nenama ala komi jiɗi ƴettude bon mbindan ara ɗo quoi watta defande en ɗum ala probléme non himmani par ce que mi noddi taxi o ari amono noddami mbiɗa andi mi jolat joni mi waɗat départ mbiɗa fayi aéroport joni koni tan giɗo renanam gillam ɗi aadi gonɗo hakkude men o toppitoɗa ɗum ha moƴƴi saabu somi ari tan gol somi arti inchallah ko no ɓuuri yawde yaccirade inchallah mami waɗ ɗumen mi yaha tan woto chauffeur o heppudemi e jooɗo ha mi artu inchallahu rabbi a faami d' accord ciao bisou onon kam baydi kam holno wawiri ni on baydi jooɗo acca ha wownami hoore mum ɓino suba ko goroya hayso ko urgence kay mataw mo yaw noddudemi kam taalo wi ko ɓooyata accitan waddemi ha accamo taalo wi ko ɓooyata suurde bama rende bama woto jam yimɓe galle jawode bama sabu ɓesnani imi aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooma rokkirta ɓesngu so Allah rokkima an jeyi so haɗima muñal ko jom yurmede woto ñoheɓo woto koynemo woto bonde gurdam makko Allah joomam ko jom yurmede oɗo keɓine aduna ko muñal wawi
wawi fof oduna Allah joba rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeyi so haɗima muñ Allah ko jom yurmede min koy mi ronki famodirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesnani giraga